weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe afrique weltare tv takkusana yoni to likseyba gorgolo to beele ndendi to Ganki to wuuro Djiby Alpha to Tulde Baali to Seyena Wuro Molo to Seyena Gabaɓi to Wajjo Bosoyaɓe to Gurjuma to Sinthiane Gurjuma to Dar Salam ko on takkusan juula ha e nder galle ceerno Mouhamadou mo ceerno Amane Nene to Kaydi ko on takkusan juula ha to galle ceerno Amadou Tijani Alpha Mamadou Seliba to Moderna ha to galle makko Sama Sa Kilinkara Kayde ko taari ɗum kala ene jeeya e gardidi kabaruji men to leydi Mauritanie Mohamed Cheikh Al Ghazouani hoorejo gendi Mauritanie tawi jillu mum toon to Abidjan to leydi Sénégal Barthélémy Dia e Khalifa Salah rendunoɓe kay rendunoɓe diddal bitengal taxaw Sénégal ɓe cerdi oɗo saaha joni joɓari ha laaɓi to fate dawrugol ha joni to leydi Sénégal jen ha to nokku biteɗo Bunka Bambara ko accident musto waɗi toon sukaɓe nayo taw ko sehilaɓe ɓe meeɗani settude mbasi hen pittali men to leydi Mali ko jikkitiɓe mbaɗi jangu men e site miñe go tawteɗo e nder cercle mo Kangaba to leydi Côte d'Ivoire Tijani Thiam gardinoɗo landa PDCI RDA holliri tigui wonde o démissionni ha laaɓi e gardigu landaka to leydi Algérie laamu leydi Algérie waɗi refule ɓe mbaɗi expulsé woni ɓe jaltini diplomate uji ɗiɗi français naɓe e nder leydi he kedde Afrique ma jabbo musidɗo men Alassane Oumar Mbodj habruji men jolam jaɓeri ma jaaha to leydi Palestine to leydi Corée du Sud to dowlaji denduɗo Amérique to leydi France bisimilla mone kerki hotodirte joni piren pacciren tinne kadi kala tinɓe yo tintinɓe tinano dendagal ɓesgu ceerno Amane Nene to Kay Haydi e gardagol khalifa galle o hono ceerno Mouhamadou mo ceerno Amane Nene e dendagal almuɓe galle o eɓe tintina dendagal ummal islam ha tengtinon e ka haydinaɓe e ko taari ɗum kala eɓe tintina eɓe bismi dendagal polpalol dande maayo naɓe ɓe Mauritanie eɓe Sénégal funnague Bosoye e hirnague Bosoye kala ene bisma e itmama moɓe kewi wadde e kala saaha e nder galle hitande hikka noon itmama o ko ñande alkamisa 15 lewru duujal ndu gonɗen ndu ñande alarba o noon 14 duujal jamma o ɓe mbalana koye jamma mawludu nabi sallllahu alayhi wa sallam keɗɗon ɗeɗo daade almuɓe belɗe subaka alkamisa 15 duujal woni lewru mai sanga 10 h ha 10h30 ko nden itmama o fuɗɗoto tawi koye gardugol khalifa galle o hono ceerno Mouhamadou mo ceerno Amane Nene dendagal julɓe ha tengtinon e ka hayɗinaɓe eko taari ɗum kala ɓe Mauritanie ɓe Sénégal ene bisma e oɗo itmam yettiniɗo kayidi o noon ko biyeteɗo Abdoulaye Ba tawi ko yamirore khalifa galle o dendagal almudagal dendagal seremɓe e dendagal julɗo kala biyo ashhadu an la ilaha illallah ene bisma e oɗo itmam baɗo o kañƴande 15 lewru duujal woni lewru mai gonɗen ɗo
kawis e kiileki gorelte ko haako moƴƴo iwru ko to kordinnooro gorelte ko kawisa wonande ɓeen jogiiɓe yoga e ñabbuji kolliti jiitima heen koye mumena gorelte ko haako sa itti ko jamireɗa a waɗi ndiyam ngulɗam aɗa yara aɗa yiito cellal ɓanndu maɗa gorelte ko haako iwata koto kordinnooro ari ko wallude e safrude ha moni kala yiito hen hoore muɗuma gorelte an jogiiɗo AVC cardiaque ƴiƴam dogata e ɗaɗi mum ɓanndu jaaɗoru ɓanndu wuloru neɗɗo jogiiɗo sukara cholesterol ha tenti kadi e on neɗɗo mo nangata taare kala gorelte ko kawis ɓolo tan woni e muɗuma sa jokkodiri e muma ma yiito hoore maɗa ha mbiya alhamdulillah sa yiɗi jokkodirde e siita gorelte beele mbawa janggande hoorema ko jangta e gorelte kala jahata koto Google tappa www.gorelte.com ma janggan hoorema kala an tuƴiɗo donkuɗo yaade juma e jama jokkoyde enɗam ngam ɓandu musor jokkodire gorelte sa yiɗi jokkodirde e tonggode gorelte woto woɗɗu joni joni so tawi gonɗa koto leydi Côte d'Ivoire jokkodirta koye Hamidou Ba 00 225 01 53 11 51 54 so tawi noon gonɗa koto Kidira e kotari ɗum kala jokkodirta koye galle ceerno Habous Diallo 77 554 75 54 so tawi noon gonɗa koto Dagana jokkodirta koye Mamadou Nasirou 77 942 11 12 so tawi noon gonɗa koto Diourbel jokkodirta koye Bulli Guisse walla mbiya Abdoullahi Guisse 78 690 03 03 37 so tawi noon a gonɗa koto Juude Guriki jokkodirta koye Gueddasi 77 267 16 66 so tawi noon gonɗa koto leydi France jokkodirta koye Harouna Ngaydo 06 50 99 64 43 musidɓe tedduɓe gorelte e jeese men dañen hen jama salade aadi ɓuuri fittude aadi ceerno Amadou Tijane Diallo gorko mo melga wuuro jinneji wi ko fittata aadi mo adodire jayde weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa weltare TV gorko mo melga wuuro jinneji ko wittiyanke leɗɗe ko safriyanke safruji fina tawa jaadindo ɓalawale danwal kala gandu bindi laaɓaɗo leɗɗe ceerno Amadou Tijane Diallo ko wittiyanke bindi kadi ko wittiyanke leɗɗe gando tawɗo gandal galle bammu gorko mo melga wuuro jinneji ne safra rafiji kewɗi ne jiida cirol omo safra wonduɓe koyɗe musoje keeceji musoje ɓalli ƴakkoji ɓalli ɓuutoji e ɓalli musoji kala gorko mo melga wuuro jinneji ene yawnani ɓen wonduɓe e kista fibrom dogam sitta rewɓe ronkuɓe sowade rewɓe dartoraɓe kala gorko mo melga wuuro jinneji ne yawnani ɓen wonduɓe estomac hay sinno kay estomac ma ka janoɗo ha nattuɗa ñamde e yarde gueɗe kewɗe son jokkodire nder balɗe tati certa hen ha laaɓa mbatta ñamde e yarde kala ko kaajiɗa gorko mo melga wuuro jinneji ne yawrani ɓen fiɗaɓe gorako wonduɓe prostate maɗa hayso ala ko heddi so wona no woppire sa jokkodire ceerno Amadou Tijane Diallo mbiya alhamdulillah rabbil alamina gorko mo melga wuuro jinneji ne yawrani ɓen ustoraɓe gorako yawɓe yitade koye men e jippiɓe leece kala ceerno Amadou Tijane Diallo ne andina dendagal kileneɓe mom caggal nde ummi toon to Daka Madina Gounass omo addi leɗɗe kese pullo leɗɗe bittaɗe e wittoji jaaƴi e oɗo saaha joni dendagal kileneɓe makko ko promotion gorko mo melga wuuro jinneji ne tawi oɗo saaha joni to Dakar to base makko tawateɗo to Dakar sa yiiɗi jokkodirde e makko mbatta ko 77 714 94 15 gorko mo melga wuuro jinneji numéro makko leydi Mauritanie mbatta ko 41 mbatta ko 46 94 21 96 so tawi ko jiɗɗa ko haalde makko to banggue WhatsApp ko numéro makko leydi France mbatta ko 00 336 04 04 66 27
ceerno amadou tijani diallo gorko mo melga wuuro jinneji base makko ne tawe to rosso mauritanie ha to dagana mauritanie kala ene tawi ɗon ɓi nene makko ene wiya ceerno amadou dia gorko mo leeraɓe numéro mum téléphone mbatta ko 77 537 79 28 ceerno amadou tijani diallo gorko mo melga wuuro jinneji kollaɓɗo reedu kommalaɗo woni mbadden tan ɗo faade makko. Afrique kettode kaburuji mon e demgal pulaar. Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie. Jam nyalle mon musidɓe tedduɓe eɗen gone altine sappo e ɗiɗi lewru duujal mai hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas e joyya habaruji mon e demgal pulara e sawta he ko musidɗo mon sehil mon haali abouba to karallagal ha mbawan yiiden to banggue nate e ɓosoje ko miñi men sehil men saydou abouba hono no mbiruɗen e gardidi kabaruji men koto leydi mauritanie puɗorɗen to leydi mauritanie mohamed cheikh el ghazwani hoorejo gendidi o yettima aleta hanki o sappo e goo duujala tawi ko kikiɗe kiiɗo toon to Abidjan lamorgo leydi Côte d'Ivoire addimo to noon ko tawtorede 12e session du forum africain de chef d'entreprise o tawi noon ene jaɓɓademo to bo wallade diwoje ngal Abidjan hono biteɗo monsieur Léon Kakou hogga adum on ko jagogal kalfinagal ko fate gueɗe caggal leydi e jokkodiral leyɗele wondude biteɗo Adama Zouara on ko jagorgal leydi Côte d'Ivoire kalfinal ko fate jangde towde e wittoji scientifique wondude ambassadeur joɗaniɗo leydi Mauritanie toon to Côte d'Ivoire hono Mohamed Abdallahi wula Katara wondude e dippi wondude diplomate uji Mauritanaɓe hewɓe tawateɓe toon to Côte d'Ivoire ko wayno consul honoraire de Mauritanie to Côte d'Ivoire hono biteɗo Sidi wondude kadi o tawi toon kadi Sidi wulta ko Mauritanajo noon tawi kadi ko gembeniɗo ɗo saha joni e gardigo gardigo boñe biteɗo BAD woni banque africaine de développement kanko Mohamed Cheikh Ghazwani o yahani goto omo yaade sete timmuɗo no fewi e nder ɓen tawe hen nani wula Choroga kañum woni ministre chargé du cabinet makko wondude e Sidi Ahmed Wulbou ko jagogal kalfinagal ko fati l'économie et des finances wondude e biteɗo Ahmed Wul Bah Boudouloulide Ahmeyda on ko conseiller à la présidence de la République wondude biteɗo El Hassan Wul Ahmed ko directeur général du protocole d'état ko ɓeɗo woni ɓe hooleje leydi ɗi e yaadi toon e ɗanngal mum toon to Abidjan lamorgo leydi Côte d'Ivoire ko leydi Mauritanie keddoɗen ha joni hannena Wul Sidi ko ministre de la défense nationale o ummima kankone nakcot lamorgo gendi Mauritanie o yaɓani koto Madrid lamorgo leydi Espagne nawimo to noon ko tawtoriyede 4e édition de l'exposition internationale sur la sécurité jonde ɗe noon joɗoto ko ñande sappo e ɗiɗi ha sappo e nayyi woni altine hande o ha sappo e nayyi lewru mai hitade ujunnaji ɗiɗi e nogas e joyyi ma o tawtore kadi conférence des Nations Unies sur le maintien de la paix joɗoto ko toon to Berlin to leydi Allemagne ɗum ko ñande sappo e tati ha sappo e nayyi lewru men hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas e joyyi hannena Wul Sidi noon o yahani goto mo yaadi e colonel El Hassan Abbi on ko directeur de la défense et de la sécurité militaire au ministère de la défense ko leydi Mauritanie keddoɗen ha joni ministère de la santé moli ɓe leydi Mauritanie ɓe kolliri tigui wonde quantité woni tigui marchandise kewɗo taw ko médicament ji ɗi moƴƴani ɗi ganduɗa ko holto pewna ɗi ganduɗa kadi holto ɗo ummiri ko ɗum tigui woni ko yiita teeɓa toon to wiyete Abdel Bagourou tan tawe tigui e nder région de Hoddela e nder région de Hoddela Charqi yiitama noon ɗum noon tigui woni ko yiita toon ministre de la santé noon hono Abdellahi Wula weddi o waɗi tigui jettore makko mawde no fewi faade kay e médecin chef Mouqadda de Abdel Bagourou tawi kadi kañum dari darde mum lang ha ɗiɗo fo médicament ji mbawi yitede ɗi mbawi tettede e juuɗe ɓen ɓe nunɗani ha joni koye on fannu keddoɗen jeen ha toon tokkoɓe ni laamu halfinaɓe ko fate nden ka e kisal Mouqaddade Koboni ne tawde fonnangue gendi Mauritanie sara kerol hakkude mum e leydi Mali kamɓene ɓe teeɓima médicament ji kewɗi kay ɗi ganduɗa
kañumen holto pewna e holto ɗi ummiri e nder holto ɗi ummiri e nder ɓen noon e nder ɓe nanga noon ko nder ɗum nanga noon ko nder luuma wuro witego Medbougou noon tawe sara kerol hakkude leydi Mauritanie e leydi Mali tawi kadi jeeyaɓe tawi kadi yeeyoɓe ɗina médicament ji ɗi haydara ala ko jogui tigui ko jogni fate doctoragal walla ko fate pharmacien haydara ala ko gandi hen fodde ko teeɓa to noon ko fodde 90 paquet tawi ko médicament ji ɗi hinde ana logistique et des antibiotiques wontude anti inflammatoire e médicament ji tonique e gueɗe goɗɗe baɗe noon ɗum tigui woni ko teeɓa e mabɓe dendagal nangiraɓe ɗin médicament ji kala ɓe teeɓama e oɗo saaha joni ɓe mbattama e juuɗe laamu ha joni habaruji men ɗemgal Pulaar sen ummima to leydi Mauritanie koto leydi Sénégal paadena to leydi Sénégal rapport de Cour des comptes kay ko fate gestion de finance publique hitande ujunnaji ɗiɗi e sappo jeenayyi ha hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas e nayyi nana jokki kay moddinde e nana jokki kay moddinde kay e tunwinde kay tawi ko ɓen tambinoɓe leydi Sénégal e saaha laamu Macky Sall caggal nde Amadou Ba tawi ko ex ministre des finances moddino hen joni kadi ko goto tawi ko woni rétroviseur justice leydi ndi tawi kadi ko bras droit makko woni gonnoɗo junggo ñaama makko kanko Amadou Ba on biteɗo Biram Mangaha on ko ancien ministre délégué chargé du budget ko on noon woni e oɗo saaha joni e joofirmo justice leydi Sénégal joofi feɗen mum e oɗo saaha joni o tuma noon juuɗe makko moddude kay koye oɗo alhaali 10 milliards uji sappo tani fayi temedde joyyi million franc CFA ha joni ko leydi Sénégal keɗoɗen Barthélémy Dias ko ex maire de Dakar gonnoɗo kay numéro 2 taxe au Sénégal caggal Khalifa Sall o holliri kay wonde kay ko jiɗɗo tafde landam makko dawrugol yidde sertude kay ha laaɓa joɓari e Khalifa Sall ɓoyata noon ɓoyata ko noon o yalti koko ɓoyani ko o yaltini on habaru o holliri noon wonde kay koye dow nanodiral e pamodiral woni ko wiyete amiable ko ɗum tigui woni ko waddi e on sehil makko hono ɓinene makko Khalifa Sall ene yakora tan noon Barthélémy Dias woni kay koye gembanade ko fate sumgoji hooreji ɗi tijjari 2029 yidde makko kay ko jeeri ɗin mbiriji taw ko gembantoɓe yidde ardade leydi ndi ha joni habaruji men demgal Pulaar to leydi Sénégal ha joni wuro witengo Bunka Bambara tawtengo e nder commune mo Diamniadio finiri tigui ɓe pinirno hanki ko sunare mawde no fewi caggal kay ko sehilaɓe nayo tawi kataɓe nayo sehilaɓe ɓe kewano sertude kay mbasdi pittali men kamɓe kala mbasdi pittali mabɓe accident goto ɗum waɗano ko ñande wendogo aleda hanki saga sappo ñande wendogo aleda hanki o sappo e goho lewru Duujala saga 4h du matin eɓe mbiye noon kamɓe yaltuɓe aduna ɓe hen goto wiyete ko Mamadou goɗɗo ne wiye Aliou tataɓo o ne wiye Lamarana jeeɓo wiyete ko Ousseynou ko sagataɓe tokosoɓe noon yaroɓe duuɓi nogas ɓe gonno tigui koye oto mabɓe eɓe doga dogdu pakinde no fewi ɓe gaari virage goto camion ne paani ɗon ko ɗon tigui ɓe mabɓi e oɗon camion kamɓe kala ko hen ɓe mbasi pittali mabɓe accident noon waɗi ko sara croisement sara lawol Mbour sawa kadi ko sara croisement to wiyete croisement Kirena kamɓe nayo kala noon ko ɗon e ɗon ɓe kawri ela diala goskiji mabɓe nawama to hôpital Grand Mbour e gendarmerie udditi hen losgoji mum ko sukaɓe andaɓe noon andiraɓe tigui needi andiraɓe kadi yidde wonde yidde firtude hunde ɓe meeɗani sertude ko ɓen tigui woni wasduɓe pittali muna ɓe ɗacci noon ɓe ɗacci Bunka Bambara e sunare mawde no fewi ha joni ko leydi Sénégal keddoɗen jeen ha toon to Ziguinchor cumo kulɓinigo waɗi ñande jamma aseɗe ne wiyata aleda ɓennuɗo sappo e goho lewru Duujala to hôpital mo Ziguinchor cumu ngu noon waɗi koto banggue bureau ji archive aji to kayitaji e to kayitaji e document ji kewi moftide cumu ngu noon waɗi ko saga 4h du matin dendagal kayitaji document ji gonnoɗi toon kala cumi ha laaɓi jaade lewlondu andaka taw noon holko saabi nguɗon cumu
andaka taw holko saabi cumu ngu koni koɓe faabu noon notitima hen ko ɓuuri yawde e yaccade ko ɗum dandi kay kedde hôpital o enquête udditama hen noon e nder enquête e noon huissier de justice goto suɓama kay kañum tigui halfina ko fati e oɗon alhaali ko noon kadi police udditi hen longo mum ha joni ko leydi Sénégal kedoɗen jehen ha to nokku biteɗo Guinguéné o commune de Guinguéné o ene tawe sunare mawde no fewi guila ñande jamma alkamis ne wiyata aljuma ɓennuɗo sanga 1h30 jamma ko goski debbo goto biyetenoɗo Coumba Dali Diallo commerçante mo duuɓi 50 tawa tigui ine wala goski ki tawa tigui hen ɗacca e nder nokku goto mo haɗaka sara gar train andaka naw noon tawa waɗɗani legal campement ko yahannoɓe jamma noon kañum tigui iɗi yittude goski nde police nodda noon ko ɗon police uddi tigui diwan o wawi wadde kosta mum gadano ko adi kay ko goski ene ƴette ɗon hollirama noon o umurno koto luuma Diawɓe toon o nawanno e kala saaha ligguimaji makko tawi ko gros heewi en gros heewi yeyde toon kanko heewi yeyde toon ligguimaji ko debbo noon gandaɗo tigui tawi kadi ko gandiraɗo nunɗala gandiraɗo tigui kulol Allah gandiraɗo kadi deƴƴuɗo no feewi ko gendarmerie Koumpentoum noon kañum halfina oɗon enquête goski noon tawama hen gagnande e ƴiƴam kewɗe ɗam no feewi hollirde tigui wonde ko agression ha joni ko leydi Sénégal keɗoɗen Bassirou Diomaye Faye kañum woni hoorejo gendi Sénégal omo tawe to Abidjan lamorgo leydi Côte d'Ivoire tawi ko ya bismango namdo makko sehil makko Alassane Dramani Ouattara hoorejo leydi Côte d'Ivoire o jaɓɓama toon noon alada hanki o jaɓɓugal walantegal Allah nani walantegal Allah noon tawi kadi nayimo toon ko tawtoriyede oɗo sommet biteɗo Africa CO foroma ɓesgu Sénégal naaɓe tawateɓe toon wurɓe toon to Côte d'Ivoire e Côte d'Ivoire naaɓe hewɓe mbawi rentude kay jaɓɓademo toon jaɓɓugal paydingal no feewi ha joni habaruji men demgal Pulaar sen mima to leydi Sénégal koto leydi Mali paɗen halfinaɓe ɓe to weeyo ngo Mali woni météo Mali ɓe koliri tigui e nder kay ndeɗo yontere darinde ñande 10 altine hande o 10 ha ɗo kay 17 lewru mai ma teske tigui wayloji kewɗi to banggue weeyo ma teske nder jokuli leydi he kala ma teske kadi ko ɓuuri hewde e leydi he ma teske hen asman o tawi kadi ko asman labɗo ceera sahani ne waɗa duule ma teske kadi poussiére e yoga e nokkuji nguleki cattuki noon ma tijji ma température o ya tigui ha capantati e nayyi walla capanɗe ha capantati nayyi ha capan nayyi e jeegom ɓuuri tengtude noon ɓuurata noon tinde nguleki ki ko ɗiɗo nokkuji woni région de Haay wondude e ñoyrenode Nioro e Gao e Kidal kala saabu e nder ɗiɗo région ngaji température ɓurɗo famɗude kay to banggue nguleki tawi ɓuuɓi ko 22 ha 35 degré ine ɗamina kadi toɓoji altine hande o 1 lewru mai to nokku to wiyete Kita e to wiyete Bugani ha to wiyete Kulikoro e Haay mbawi tigui hebde toɓoji ñalawma hande o talata janggo noon tijja tigui toɓoji toon to région de Haay e to Sikasso alarba noon ene tijja alarba ɓawo janggo ne tijja toɓoji mum to Kita to Kulikoro to Bugoni e to Sikasso ñande alkamis 15 noon ko ɓuuri hewde e nder jokli leydi he ma keɓ toɓoji mum ko wayno Kita Kulikoro Dioyla Bugoni Mopti Ségou Sikasso Koutiala San Bandiagara e ko nandi hen e ko nangi hen andiriɓe météo noon e rima yimɓeɓe ne mbawa tigui ɓeydude rentade guila kay ko fati e nguleki yoɓade ndiyam e rentude kadi ko fati e poussiére ha tendi noon e ɓen dognoɓe autoji e motoji ne mbawa tigui yarude jaam e nokkuji to poussiére tawate e rentade kadi ko fati e toɓoji ha joni habaruji men nder leydi Mali kedoɗen jangu tawi ko jangu wat boniɓe waɗi e nder site miniére goto e nder falde Nara cercle Kangaba e nder région mo Kulikoro jangu ngu noon ko jihadiste en tuuma kañumen mbaɗi nguɗon jangu waɗi ɗum noon koye kayi ko jangu ngu noon waɗi ko ñande altine hande o 12 lewru mai matériel kewɗo duppama hen waɗi kadi barmuɓe hen hewɓe no fewi waɗi kadi mayɓe hen en waɗi hen kadi mayɓe hen en keɓani noon taw ko bilan tigui kila timmuɗo ko fati kay e nguɗon jangu so tawi en keeɓi ko ɓuuri labtude ma en gartu hen
ha joni ko leydi Mali keddoɗen to poste contrôle to nokku biteɗo Markala ko sagataɓe jogitiɓe kañumen mbaɗi janggu men ñande jamma alkamis ne wiyata aljuma ɓennuɗo jeenayyi lewru duujal sanga 3h du matin base o noon waɗɗani pont to ɓe mbiyata pont Beleni ɓe waɗi tigui mayɓe e barmuɓe e matériel kewɗo tigui tilfima hen caggal kay janggu ngu préfet o e sous préfet diwan o e maire commune o wondude hoorejo tribunal jettima nokku o bilan o noon bilan tawi ko bilan provisoire mo keɓɗen ko mayɓe tato teskama hen e barmuɗo goto kadi barmuɗon tampino feewi ha joni ko leydi Mali keddoɗen Alfousseyni Togo ko jaydiyanke malinaji kanko kadi woni directeur des publications jayde bindol biteɗe Canard de Venise ko nangono nonomo soka kene joni wona lewru joni o woppitama altine hande o sappo e ɗiɗi lewru duujal men ɗum noon ko caggal kayde presse malinaɓe kadi mbaɗi dendal mumen kala saaha mbaɗi seppoji men namdade kay nde woppite ko ɓuuri yawde e yaccade oɗo saaha joni mo kalten woppitama mo foofa kono lekkitare omo foofa kenal lakkitare mo tawe e nder galle makko ha joni habruji men ɗemgal Pulaar seno mima to leydi Mali koto leydi Côte d'Ivoire paɗen Tijani Thiam holliri tigui wonde o woppiti woni o démissioni e gardigo landa witeka PDCI RDA saabu kay o wi gila kay o waɗa hoorejo landa ka o seeɗani tigui waɗede kala saaha taw ko harcèlement judiciaire koye vidéo noon o holliri tigui wonde o démissioni ha laaɓi e gardigo landa ka altine hande o ɗon bureau landa ka ma jooɗo jonde men toon to Abidjan ɓe cuɓoto noon ko lomtotoɗomo tawi ko président par intérim lomtotoɗomo kay ko ɓuuri yawde yaccade ko adi ko hoorejo landa ka ene suuɓe koto leydi Algérie paɗen tekkere ene surka ɗiɗo lebbi kala hakkude Algérie e leydi France to banggue diplomatie Algérie nawti diplomatie ɗiɗi Français naɓe gollotonoɓe nder toon to Algérie pari noon hollori kañumne tigui hofata hen juuɗe ma waɗ joftigo tawi kadi koko ɓuuri yawde e yaccade kañumne ma nawtu diplomate uji taw ko Algérie naɓe noɓe kewi wadde kala saaha e wiide kay Jean Noël Barrot kañum woni ministre des affaires étrangères mo leydi France ha joni habruji men ɗemgal Pulaar kedde Afrique jabɓoɗen ko cimtola musidɗo men Alassane Oumar Mbodj gorko mo Sara Dogo Alassane Oumar Mbodj a salminama juura en calmitima Ghali Abouba en calmini dendagal hettiyankoɓe Ayawu TV habruji men ɓuuri tengtude e dongre Afrique e ñalawma hande o puɗoɗen ko Burkina Faso toon dey hoorejo leydi hono leydi Russie Vladimir hono Poutine wima wonde ma wawa kadi hono wallude hono leydi hono Burkina Faso to batte kay riwtude ɓen seppetiɓe wonɓe ɗen région ngaji tampinɓe leydi ndi kanko ma wawa feere adda hono ballal makko gam riwtude ɓen seɓɓetiɓe Niger toon hakkude e Iran kañum cifodiri nanodiral ko fewti noon e ɓeydude ndenka mabɓe ɗum noon kadi ko toon to Niger to kañumen ene jogui hono caɗele e oɗo saaha noon Iran kañum ne wi wonde ma wawa kadi addude ballal mum tengtingal fade e nder leydi toon to Niger Côte d'Ivoire ene wayno toon dey ko salon international ko fate kay hono livre Abidjan toon de ko noddete hono Sila wawi hono uddude kañumne ñande asadare sappo lewru duuƴal ujunaji ɗiɗi e nogas e joyyi ɗum noon ko édition batto laabi hono sappo e joyyi wonno toon gila ñande kay talatare jeegom lewru duuƴal ujunaji ɗiɗi e nogas joyyi on noon parque ko fatti kono weejo ko fatti toon to booro Bouye ɗum noon wawi kay hawru toon yimɓe mawɓe ɗo feewi ɓen yiɗɓe kay hono janggude e wadde kay hono ɗen jewte e ko nandi hen e ni ɗin rendez-vous ji mawɗi kay hono pottitel mawgal waɗi toon taw kadi ko ɓimɓe gummi e nder windeɗe kala gam arde toon e ƴewde ɓen feɗɗitiɓe ɓen yayniɓe ko fati noon e taw kadi ko toon to leydi hono Côte d'Ivoire to hani e Afrique naɓe e kuɓal Ghali Abouba ko ɗum redi tonguɗen habruji men e dongre Afrique e ñalawma hande o taw wonno koytade musidɗo moon Alassane Oumar Mbodj gorko mo Sara Dogo gam weltare Ayawu TV Alassane Oumar Mbodj golle ma jooɗi peewi takkusan juulama ha to dol ceerno Amadou Tijane de to lycée ba Gorgol ko on takkusan juula ha to dudal Chérifa Mohamed Diawa toon to Thilone e ko taari ɗum kala habaruji men ɗemgal Pulaar habaruji men joolam jaɓeri koto leydi Palestine paɗen to leydi Palestine Hamas tawi holliri tigui ɗacciti otage goto tawi ko Israël o américain woni tigui Israël najo tawa lasli makko ko Amérique be biyeteɗo Edan
Alexandra ko subaka non holla ko suka non ko soldat mo duubino gase gom Hamas tebinoma non ko gila kay biftande be manno nyande jeedi lewru octobre 2023 ko altine hande o non sappo ɗiɗi lewru dujal o ɗaccita tawi kadi koye baadi no jam artiri toon haydara noon Hamas noon holliri haydara ala ko namdi kay ko fati goppitgol oɗo otage israelo américain koto dowlaji tentude amérique paaɗen Donald Trump hoje dowlaji ɗi wari golliri tigui ene ɗamini ƴettude laana mum ndiwa ka yaade toon to Turquie ñande alkamisa paaɗo ɗo tawi nawatamo toon ko tawtorede kaldigal direct hakkude kay Russie e leydi kiran ko fati négociation woni kaldigal kay no guerre gasiri ha laaɓi hakkude mabɓe koto Corée du Sud paaɗen leydi Corée du Sud leydi Corée du Sud ɓe ummanima tigui fati ruma jari mabɓe woni campagne électorale ko fati suɓade kay hoolejo leydi ndi caggal gonnoɗo hoolejo ndi waɗa tigui destitué yandina ha laaɓi noon tawi kadi ko subgoji présidentiel anticipé ruma jari bo noon ko jonte tati saabu o fuɗɗi ko altine hande o gasoyde ko ñande tati lewru o gasoyde tigui saabu kay ko ñande tati lewru juin ko ñande en tigui wonata subgoji mabɓe biriji jeegoma noon biriji jeegoma noon nana gembi ɓe puɗɗima gembade altine hande o ko fati ruma jari bo mane mabɓe kala ene yiiɗi laatade hoolejo leydi ha joni habaruji men jolam jaɓeri ma jabbo musidɗo men Alassana Oumar Mbodj tawi ƴetti haala makko fandu haala Abdoulaye Sarr. En calminima Sar Abdoulaye Sarr, en calmini dendagal hettiyankoɓe Ayawo TV habaruji men ɓurɗi tewtude e jolam jaɓeri e ñalawma hande o puɗɗoɗen ko leydi France toon de ene wayno hewɓe jippima e boli to lamor ko leydi hono France to ngam wawde kay hollude mette mumen eko islam watte toon ko e ɗum noon wonɗene gueɗe e ɗum noon ko fati kadi e wiide wonde ɓe jaadani kay e ɓen waɗoɓe gueɗe bonɗe ko fati e nder leydi France to ha tekki noon ko fati kono islam ɓe mbawi ruttude kono teddungal Aboubacry Cissé suka malinajo taw kadi ko mbaɗaɗo toon e nder juma mo mbiyata de la grande combe e nder gare wonno ko ñande nogas e joyyi lewru setto ujunnaje ɗiɗi nogas e joyyi ɗum noon caggal ɗum hewɓe e ɓen toɗɗaɓe yo ardo wona ɗin nokkuji ko nande mairuji en ene wayno dey mbawi kono tawtudeɓe e wonɗen pelle goɗɗe hewɓe hen jibinande leydi hono France tawtiɓe mbawi hono wadde kay ngoɗo seppo mawgo no feewi ngam hollude mette mum eko ɓen waɗa boniyankoɓe mbaɗata ɓen julɓe ko leyɗele kono dendude Amérique Chine kañum e leyɗele dendude Amérique mbawi wonde batumen toon to Genève ɗum noon wonno koye e yontere hono mayde nde sappo e goho lewru duuƴal ujunnaje ɗiɗi e nogas e joyyi ɓe mbawi kadi yewtude toon ko fati ɗin e woni e ɗen toɓɓe ɓurɗi himmude ko fati kono douane e ɗum noon goto foof e banggue mum wawi kadi wiide wonde nanodiral ngal yaari kono yesso no feewi ɓe mbawi kadi mbawa kadi kono bayyinde ɗum taw kadi ko bayyinago ko wattano fota wonde ko ñalawma hande o sappo ɗi lewru duuƴal ujunnaje ɗiɗi e nogas e joyyi toon to Brésil ene wayno dey président hono Lula kanko de ko maw waw kadi yaade toon to Chine en ngam kay e wiyedemo kay yow ar toon caggal kay nde ummi Moscow ene wayno de ko wawde kay tawtorede duuɓi capanɗe jeetati e taw kadi ko polgu ha toon to leydi hono Russie kañum e leydi hono Allemagne ko mbiyata hono naji ko ɗum noon ene wayno e oɗon saaha ɗum noon kanko gardiɗo hono leydi hono Chine Xi Jinping wawi kono wiide wonde ma waw jaɓɓade e ñalawma hande o sappo ɗiɗi lewru duuƴal ujunnaje ɗiɗi e nogas e joyyi toon to Pékin ɓen ardiɓe taw kadi ko CELAC e comité des états taw kadi ko Amérique latine woni de e ɓen taw ko wiyeteɓe hono Caraïbe e ɓen wayma waw kadi taw kadi ɓen ko rendini ko yoka e ɗen leyɗele e oɗon taw kadi ko tawde ko diwan ene wayno dey maɓe mbawa kadi ƴewde ko fati noon e juulagu toon to Pékin e wawde hono ƴewde peeje haade ɓe nandira ɓe kalda ngam ustude e ɗum noon wona e ɗen paye koɓe fawno taw ko leyɗele dendiɗe Amérique pawe e mabɓe koɓe mbawa kadi kono ustude ɗum taw kadi koye hakkude mabɓe wawata kono taw kadi ko nandiral ngal wawa yaade haaɓe mbawa kadi wadde koɓe jiiɗi ko
toon to Gaza leyɗele hono dendude Amérique kañumne taw kadi wonɓe jooɗiniɓe toon to Hamas en mbawi kadi koto yewtidde taw tan ko toon to Doha ngam kay wiide wonde mara jeyɗi ɗi ma darto no ɓe mbayidiri wonande kay ɓen taw kadi ko responsable uji mouvement palestinien wonno ko ñande alatade 10 lewru duuƴal 2025 to banggue noon jagorgal Israël ko fatti e gueɗe caggal hono leydi wawi won siftinde wawde kadi wiide wonde keptingol taw kadi ko état mo leydi état mo Palestine o ɗum noon de ma waw kadi addoyde taw kadi ko woni ɗen taw kadi ko mesure aji ɗiɓe noddirta tawi unilatéral ɗum noon ko ɗo wiiri kanko jagorgal ngal Sarabulaye Sarr ko ɗum rettongol e joolama jaɓeri e ñalawma hande o taw wonno koye dande musidɗo moon Alassane Oumar Mbodji pour commençant ɗo ngam weltare Ayawo TV. Alassane Oumar Mbodji golle ma jooɗi peewi ko andude kabaruji men ha laaɓi ɗo e habride he ko musidɗo moon sehil moon Ghali Abouba to karallagal ha mbawon yiide hen to banggue nete ɓosoje ko Saydou Abouba kedde Afrique e ruɓiɗo joolam jaɓiri ko musidɗo men Alassane Oumar Mbodji kettimalaki jaam yo jaam Allah jogomi jogo